on calminama yeeɓiyankoɓe Pindi Média ha tengta yewta men lewlal communication mo kala ɗo woni ene woniri yo jaɓe kisi Allah gone men caggal yettude Allah e juurde nulaɗo ɓurnaɗo windere ko yettude jignaɓe men e jignaɓe mumen sernaɓe men e serɓe mumen e yettude onon ɓe ganduɗa kono yeeɓiyankoɓe heɗiyankoɓe haaliyankoɓe oncoɓe ɓuccoɓe e yettude kadi sababu baɗɗo ha ko waɗi ko waɗi woni ɗum ɗo saa e saa fof men jokkodira hen to banggue ñaamu ko Mohamed Ndim banggue nano ko Abou Gaye jogui caméra ko Djiby Dieng e Fati Moussa Ndiaye ma en garta yoga e toɓɓe ɗe cikkuɗen ina kimmani bandiraɓe hayso wawa gasde ko adi fof ma en kal meeting Diomaye coalition Diomaye président toon to Mbuto estat mo ganduɗa ko estat teskinɗo to banggue politique saabu Thiès eɗen gandi gorko mo soydude wa Amadou Gano jibinaɗo ɓoggue Demba Diop e cuddiɗo mum Caroline Faye guiɗiɗo wonde député debbo idi wonde jaagoɗo debbo koye on diwan ɓe jaa e diwan mo jeeya o wadde Mbour eɗen gandi ina anda to banggue politique meeting o waɗama Diomaye tawaka hol jiyanɗe bandiraɓe hen ɓedde doole makko jiyanɗe moon e holko teska hen jaltugol mo ganduɗa ko Khalifa Sall takaw Sénégal so tawi ko takaw kam mataw darde so lelnoɗo walla ko joɗnoɗo mataw o fellitidarade en jiiwaɓe no mawɗo Doudou Wade yimɓe hewɓe ɓen cikkano garti yantude makko kanko hono Khalifa Sall ɗum kadi wonko ɗum firtata toɓɓe ko fate ko wiyete ko hono conseil consultatif de la jeunesse ko ganduɗa eɗen gandi waylama e nguɗo laamu sumgoji ɗi mbaɗi wonko ɗaminano ko hen waɗi wonko waɗi hen no wawi tawna ina ɗaminano ma en gartu hen joni sallah lamɗo jaaɓi Farba Ngom caggal accitede jillugu waɗi e nder nokku mo jeeya Bosa Ali Dunde Segene Palmala Tumbayi mo Simboɓe Dabiya ko waɗe Guénar Oumar Hamadou Alpha Oumar ko waɗe Damga Abdoul Salam ha yettoyi hebbiyaɓe Gala Demba e Guirel jaɓɓogal ngal en jiino wayi holto faya sen jawti ɗum paɗen koye julde taski wona koye heblanede deya nawa hewno duusi bandiraɓe to banggue jawɗi woni en tawnoma toon to CAS e gardugol hawnoɗogal Dialalo gollodiral gonnogal hakkude mabɓe kono won noddoɓe ha joni ne mbiya cuwa taw yiide beele ma won walla wonata walla holko woni hen ko wawi wonde fof men gartan sallah lamɗo jaaɓi kono kadi ko yettude bandiraɓe men ɓe ganduɗa ko MEF mouvement élève étudiant fulɓe ñande 9 mai 2026 to duɗal jaaɓi ha tedde Amadou Mokhtar Mbow teddude foddeji mbaɗa toon en jetti dendagal tawnoɓe e dow inde Pindi TV e Pindi Média pindinaɓe rewɓe e worɓe sukaɓe e mawɓe rewnoɓe ɗo heddiɓe ɗe ayoɓe fof kañum ndendi teddugal ngal e yeeso gardigu teddugal ngal lewlal communication noon mi hokka baba calmina haade patron o yettade eyyi mawɗo Abou mi salminima mi juurima en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe Pindi Média kamɓe kala e kuuɓal en calminiɓe en juurimaɓe dañi weltare kadi jottitade ɗo e talata hande o ngam huccidde mabɓe e lewlowal communication. Alaji Abou Gaye salamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatullah. Toga bismillah. Salmitimam. Mi juurimama no bulaji ma ngam sikki wuppoɓe daneji ɓe hande so ji koltumangu jaranko ne cooda bula ta mbasan nadde e ndin gam ngal yaltoyta eɗen jetta musidɗo meɗen Papa Sall mo ganduɗa ko kañum ñallanɗen hande ko mbooj hokkimi wutto ko ɗum woni ko cegɗa hen mbooco Aissata Mody Mbodj mo dondu Amel Samba mbooco e yeeso teddugal Abdoulaye Sy joom galle makko mbiɗa ko mbooco de eyi hande go Moustapha Hammen Nasir en kam fof ɓe calminama hande go nande mbooco rokki oɗo bamum ko jaggal ala ko gollande Mousdalifa ala ko gollande e CAS mi wiyani rokkata toga yawtu en cuwa fuɗɗade yawtu on heewi wutteji ɗo hokki eyyi en calmini Baba Sall mo ganduɗa jakoro to cuuɗi meɗen Fanayi jooɗotoɗo to États-Unis d'Amérique hande ko kañum ñallanɗen weltanademo e joom suudu makko Binta Diallo eɓe calminma eɓe juuroma eɓe calmina lewlowal communication e kuuɓal kono kadi eɓe calmina Pindi Média e kuuɓal togata salminiɓe kamɓe fof Fanayi Ndoro galle Allah Fanayi Ndoro galle Allah yayi bisimilla toga Baba Sall mo Dara Thioub kamɓe fof ɓe calminama ɗum noon toga ñande
jeenayi nde samedi nde Diomaye woni wadde meeting muɗum to Mbour almuɓe université dol Amadou Mokhtar Mbow ngal ganduɗa kañum ene mbanno ñalawma ngam ruttude en teddungal e dow inde lewal communication ko an joguino konngol mi arta konngol e juuɗe maɗa. E ko adi fof ko jarnadeɓe kamɓe sanɗaji jeeyaɓe e fedde wiyetende MEF mouvement élèves et étudiants fulɓe tawi ko catal muɗum gongal toon to IAM woni université Amadou Mokhtar Mbow to en gardugol Saydou Sow kono noon sababu o ko Gordi Sow mo Ali Sow eyi Ali Sow kañum ardi catal MEF ngal université Amadou Mokhtar Mbow kono coordination mabɓe mawɗo mbasi ko Saydou Sow eyi donc en jettiɓe en jarniɓe e suɓgo ngo ɓe mbaɗi ngo wiide hikka ko an ɓe teddiniri hono uddugol ñalɗi maɓɓe pinal so tawi ɓe mbaɗi ɗum ɓe mbaɗiri ɗum e wondema daraniɗo ɗemgal ngal wondema jayndiyanke kono kadi wondema ceerno e wonɓen sabu hande o to banggue pinal ngal won gollal mawgal ngal mbaɗɗa hen hanino taw a jooɗaki min mbawa fewnitade e haala ka e won gollal payodingal ngal mbaɗɗa hen kono kadi to banggue ɗemgal pular to banggue jangguinde e windude kadi won ko mbaɗɗa hen gila to juude guuriki ha to Gambi e ko wona ɗum fof neɗɗo han ittede e nder leydi nawe caggal leydi taw ala ko nawata ɗum toon sowona jangguinoyde pular ene jogui salaire muɗum ene yooɓe ɗum kam mbaɗa sikki so tawi waɗi noon en tinani ko wona e maɗa e kadi wondema ceerno to banggue jayndiyankoɓe hande o hewɓe nanɗo en e jayndiyankoɓe wonɓe e radio ji goɗɗi taw ko radio ji privé ji radio ji ɗi ganduɗa hoore maɗa taw dillat koye ɗemgal pular dariɓe jogui cuusal hande o e nadde e site uji ɗi wonde activiste uji e ko nandi hen tawa ko ɗo maɗo nokki jeygol heddi noon ko ruttude teddungal e wonɗen gueɗe wona ko weeɓi kono noon kam ene anda wonko ganduɗa hoto maɗa ko mbaɗɗa hen to banggue naalankagal ngal ne kadi wonko mbaɗɗa hen saabu won naalankoɓe ɓe dusɗa mbaɗa sikki ko goto tan woni mo dusnoɗa mataw mi anda holko haɗi on hen dañde ɗum par ce que toon ene wawi wonde noon tawa wonko cohluno ɗon toon ko ɗum ko concert moɓe ponno wadde jeeri ɓe jeehi hawre toon gazelle ala toon joni noon naalanke ponnoɗo yimde o dande jaɓani e kanko wonno ménagère muɗum ko kanko kadi joguino animation ko kanko joguino moolo ɓe jeehi ha toon dande ganti naalanke wi yimata so gazelle dañaka te oɗon saaha gazelle kam haysono koye reedu Fuuta no woruno e nder Jolof no woruno dañde hen gazelle wona ko wi ala ko haalnon e nde ɗon tundere toɓe gonno to e nder ndi jeeri te nde ɓe jahata nde on saaha ni sare haji ngala par ce que koyɗe ɓe jayat ɗum ɗon noon sikki on tan woni mo waɗani réussir kono ko heddi ko fof kam Allah newnani o waɗimo réussir ɗum noon beltanimama hen lewlawol communication e inde muɗum weltanimama hen e kuuɓal kono noon ne kadi kamɓe étudiant ji ɗine kadi en beltanimaɓe e nder hen e délégation janoɗo one kadi hay goto hen en goppan machallah délégation baɗɗo fayida yeehi toon ɗum noon en jarnimama ɓe kamɓe fof e inde lewlawol communication e inde maɗa an Abou Samba Diop jarama en jetti dendagal gol toɓe piindi kamɓe fof ɓe gari hay goto heddaki bandiraɓe gari silaɓe gari Amadou Ndiaye Baylo mo ganduɗa kañum woni sababu ha ganduɗen garedeɓe jibini gordi hokki en gordi woni sababu o kamɓe fof ɓe gari en jettiɓe en jarnimamoɓe jettoji ɗi fuɗɗima laɗo haaɗi noon ma en garte jenaji goɗɗe ɗe ganduɗa ko calnoɗe yaltinede so tawi ɗum ɗo yalti ma jomum cikkuma taw ko yawde jomum kono yawaka ma en gartu tan sallah lamɗo jaaɓi salminde bandiraɓe foof e jarnadeɓe yettudeɓe ɗum noon gartene meeting coalition Diomaye Faye to Mbour beele ko ɓedde doole muɗum walla ko hollude hankkandi mi natti yidde tamede komi jiɗɗo tamtede jaltugol ngol yimɓe makko ɗamninoma o tawe o tawaka o waɗi ko vidéo o neldi wonno yimɓe hewɓe ne jogui hen nimsa baba hol yandema hen haade patron o tokara yettade eyyi jaltugol Bassirou Diomaye meeting mabɓe ñande samedi ndo nde wonno on samedi ko adi foof ko leydi ndi kam dilli no fewi dilli a haali joni e manifestation gonnoɗo toon to université Amadou Mokhtar Mbow ko mooɓi ko keewal yimɓe e dillo nonne kamɓene ɓe dillini toon to Mbour to e kadi mbasen e jidde Farba Ngom ko nden ene dillituno to banggue Nord to en
ewa sa ƴeewi kam to bange mobilisation wonande mobde yimɓe ngara notade yimɓe ɓe ngari notima so Allah stade o heewi yimɓe ɓe ngari ha heewi kono ala dernière minute manam yimɓe jiyani kanko mo ganduɗa ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye te sa ƴeewi nde fuɗɗi nde fuɗo en ji annonce moɓɓe mbaɗi o darde nde ɓe dari hen bandu Serigne Gueye Diop mobilisation mbaɗanno préparation moɓe mbaɗanno o a famat tigui ɗum ɗo ma tawtore kanko président de la république Bassirou Diomaye ko mataw ko ala dernière minute yimɓe keeɓi information wonde o arata o waɗi ɓe envoyé ko yiyete ko vidéo no en kam o waɗi mataw ko ɓe mbiyata ko tan kanko mo heewi wadde par procuration hay haare makko o tata ko par procuration ngol ɗo kadi o waɗi ko meeting par procuration manam o waɗi ko vidéo yel o neldiɓe ɗum yiide wonande sa ƴeewi alabi makko o nangti ko yiide wonande omo foti yaade sommet toon to Nairobi ɗum woni o heɓata arde sa ƴeewi nde ɗum waɗi nde ɓe jeehi ha won hen paami wonde o arani o neldiɓe ko vidéo hewɓe hen mbaɗi déserté ko nden puɗɗi yaade mbaɗi découragé kañumen jeehi te sa ƴeewi hay to banggue mitinode waɗi nde sa ƴeewi dispositif de sécurité gaddaɗo toon o e jalonnement ji ɗiɓe mbaɗi ɗi so tawi a yiiɓi aɗa faama tigui ɗum ɗo président ko garo donc ɗum ɗon kam min mi yi ɗum e nder e meeting o nde fuɗɗoto nde eko way noon heddi noon ko ala dernière minute ɗum o hayti arde holko haɗimo arde ha joni tan min mataw en keddoto e yiide kanko Bassirou Diomaye ko neɗɗo mo ganduɗa ko wonko yiɗi wadde kono mo jogui hen kulol ha joni ko yeccitade omo ganduɗa ko parti Pastef sibu eɗen gandi kamɓe enen mbaɗi annoncé wonande koɓe waɗoɓe meeting mabɓe parti Pastef kañumen ne mbaɗino annoncé wonande ma jaltu au delà ko Ousmane Sonko haalno ko wonande ma mbatta duuɓi makko ɗiɗi toon to primature ko way noon kono ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni Ngagne Demba Touré e yaadiɓe mum kolliti kañumen le 16 ma jaa toon to CICES kañumen ma mbat toon mobilisation ji mumen e ko way noon donc min mboɗono fuɗɗo kam jogade njorto e yiide waaɓe no Aminata Touré en sinno ko min waɗannoɓe conseil Aminata Touré Abdourahmane Diouf en maître Tinen yoɓe ndento sibu oɗo moɓe gollit ko neɗɗo mo ganduɗa famde ɗum wona hunde wemde woni Diomaye min mi ronki famde Diomaye sibu sa ƴeewi basgol makko arde e oɗo meeting ko waɗa hen ko mobilisation baɗɗo hen o waɗi découragé no fewi hay sa ƴeewi o mo ganduɗa ko Cheikh Issa Sall mo ganduɗa ko gartuɗo e mabɓe maire mo toon to Mbour sa ƴeewi e haala makko a faama tigui ene jogui kañum hoore mum ko yiyete ko musallo le fait que kanko Bassirou Diomaye o arani donc ɓeɗo e poti yarude hen seesa sibu ko neɗɗo mo ganduɗa min mi ronki famde hol démarche mo yiiɗi wadde ko gonga hande omo jogui yande yidde yaade ɓe kaali ɗon yimɓe makko mbi ko hande o saaha darde mumen ko yo wat ko yiyete ko deuxiéme mandat sibo omo jogui qualité ji foof wadde kono sa ƴeewi nde ɗum pari nde hakkude makko Ousmane Sonko hay nde o ɗannoto hakkude mabɓe e ko wayno min mboɗo ronki famde min mbiyami ko ɓeɗo beele ɓe gonani hakkude François Mitterrand et Jacques Chirac en 86 88 yimɓe mum keɓa ga ɓe téléji ɓene mbarodira ɓene kalda ñande fof ko duhoje ƴattoje e plateau ji télé goto foof ene waɗa soutenir ko yiyete ko leader mum ndeke to banggue lesto eɓe jiiɗodira eɓe kalda ala koɓe mbaddata 86 88 min mboɗo huuli yataw wadde wona ɗum woni hakkude oɗo Bassirou Diomaye e Ousmane Sonko ko yiiɗi tan kulol nan ɗon simo neɗɗo noon so tawi a felliti aɗa waɗa politique a waɗa tan politique wona ƴewtade won gueɗe sibu sa ƴeewi oɗo meeting quand même ko hunde paronnode omo foti yaade holko haadimo yaade min mboɗo sikki wona sommet o tan haadimo yaade o dañi imprévu omo yaha ɗum ɗon mboɗo sikki ɓe mbaɗi ɗum préparé bien avant ko ɓooyi ko wona tan e on kihiide wonande ari ha heeɓi ɗo tan ala mi hayti yaade komi poɗɗo yaade toon to Nairobi ɗum mboɗo sikki ɗum ɗon kam wona ko woodi ko fo e wade noon min kam hande mboɗo jogui ko yiyete ko sik hakkunde Bassirou Diomaye e Ousmane Sonko ɗum waɗi noon kala bawɗo yo yaaru hen seese ɗum ko Aminata Touré
ɗum ko o maître tin Abdourahmane Diouf yoɓe jaaru sees pour janngo e jam taati koko heddoro cimti koko mbaɗata hakkunde Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye min kam vraiment ko ɗum jiimi hakkunde maɓɓe Mawɗo Abou. A jarama wadde sa fof mbaɗo no toka beele wona maka politique o wi wona maka politique ina wawi tawti kam e simo feewiji maɓɓe nana kollita ɗum. eyi jinmi wiide ko beele ko yaadu nayo wi keñandu saabi Bassirou ani walla aɗa sikki won goɗɗum ko jaggimo walla ko yiɗan tawtede e kadi yimɓe heɓe teskima hen ñande hen ɗojjo heewgo wonande fonnoɓe haalde sa fof wayra kono ko jom ko sondiɓe gaddane ndiyaɓe ko nandi hen wonko haala hen ken laaɓa ken mbawa haalde ko cikkuɗa tigi haɗi mo yaade no aɗa andi sa ƴeewi hay to banggue joguinoɗo organisation to banggue microcentral no mbiyata ɗum mbanno Paffay hoore mum waɗi annoncé Bassirou nana ara sa ƴeewi jalonnement baɗaɗo o manam jalonnement ji baɗaɗi to banggue ɗum ɗoji sécuritaire ɗum ɗo ko président de la république wona tan kay Abdourahmane Diouf garɗo en tant que ministre ne adde sécurité mum kono sa ƴeewi no mbaɗirni jalonné sa ƴeewi dispositif de sécurité gaddaɗo toon o tawi jiida e sécurité mo président addato a famat ɗum ɗo wona tan Abdourahmane Diouf Mimi Touré en ala ko président e hoore mum jogori tellade heddi noon à la dernière minute peut-être kamɓe ɓe keeɓi information je ko wayi noon foy wawi noon kam o arani kono noon oɗo organisation installation o emplacement o dispositif de sécurité o ɗum ɗo ko président hoore mum koko fonno arde ko ala dernière même sa ƴeewi to banggue vidéo ni hoore mum mbaɗi réalisé o sa ƴeewi to banggue communication corporelle sa ƴeewi kanko président de la république no dardori e no haaldata ɗum ɗo fof ana yawni to banggue en tant que président de la république kono ni jeeyaɗo e ɗum mouvement mo ganduɗa hande guite fof ne kooti e mum beele wawde heɗade ɗum andude holɗo faya e ko way noon donc vraiment ko mi anda holko haaɗimo arde kulol kam nani hen heddi ɓe nangtima e jahgol toon to sommet o kono min kam mboɗo nangi wona to banggue sommet o haaɗimo arde. Mohamed Ndin a jarama wonko Abou Gaye haalnani musidɗo men Aliou Demba Mbayi jeeyaɗo lugge kanko ko enene makko giɗi wonde yoɓeteɓe Pulaar to banggue fedde ɓamtare Pulaar o wona celluɗo mo tampi anki ko toon ñallumi ma mbaɗ ewnago faade bandiraɓe ko gollaniɗo leñol kanko daaka kala jeeya toon deftere Pulaar kanko yiyanno toon defte hawo somi hawo gayni ko janɗo malaise wona celluɗo mo tampi en mbawano hokkuɗo numéro téléphone ñagoade ballal ha kalden e makko toon jaaden hanki o hokka en numéro ma mbaɗɗo e piindi kono eɗen ñaagui kala ganduɗomo yo ando sellani ko tampuɗo omo sohli ballal eɗen mbawi ɗum yettinde so tawi en nanodiri ma guittu numéro payne piindi walla numéro makko walla baaɗi ko walla bandi ko debbo o tottira tawa kala ko ay koye juuɗe mabɓe directement eɗen ñaago yo Allah hokkumo jaam e dendagal bandiraɓe cellani fof eɗen downo ɗumen toka garten e oɗo meeting wonko kalɗa joni to banggue politique Pastef parti au pouvoir Pastef opposition so o parti pouvoir gagnima so tawi ko Diomaye gagni Pastef nande yalta hen so tawi ko Pastef o gagni Ousmane Sonko Pastef nande hen maka o ina hulɓini toka gando jarale ndudori ko pamna meeting o togara Allah jarama en nani haqqe famamuya meɗen kono min de so tawi mbaɗa ɓeta walla so tawi woni mbaɗa adda hen yiyande Bassirou Diomaye Faye o waɗi gueɗe ɗiɗi ɗe min mi felatamo hen woni holɗen wasdemo wadde soutenir haysino ala toɓɓe meɗen candidature Macky Sall mi felatamo hen holko waɗi ɗum par ce que Macky moɓe mbino wonde ko dufɗo ƴiƴam ko barɗo ko kirsuɗo ko baɗɗo ni ko battuɗo ni o wawa finde subaka goto o wakla ngol ɗon konngol wiide wonde omo jaggirana ɗum sabu Macky ko ɗum ɓe liɓiri ɗum e laamu muɗum ko ɗum ɓe keɓtiri laamu muɗum on noon o wawa ubbude ɗin konnguɗi tan e saasi o wiya wonde omo jaggirana ɗum darde nde o dari ɗon nde mi felatamo hen haysino tawi omo yiɗi kulhulinani yeeso ko wona ɗum ko e meeting oɗo moɓe mbaɗi toon to Mbour to en ɓe mbi wonde ko eɓe dutta Diomaye teddungal hol ruttoɓe Diomaye teddungal
e holko Diomaye waɗi ko ene ruttire teddungal ɗum ko namdal ngal gandanɗa hormaɗe yimɓeɓe ene poti andude ɗum kamɓe ɗo ɓe tugni ko wiide wonde ɓe duttamo teddungal no heɓiri laamu duuɓi ɗiɗi ko golli bilan iwi to fatigan piti pata e ko yiɗi wadde e ko abbi e muɗum nden wonno komin jiiɗi wadde nden wonno ko projet joni wonti min kanko joni Diomaye o nangtima e konngol Ousmane wonno ko je dois je fais je suis kanko Diomaye o nangtima e ngol ɗon konngol kanko ne o watti wiide je fais je suis je dois kadi ka janginowo koy to e nder hen kamɓe Serigne Gueye Diop e wondiɓe muɗumen yuɓɓinɓe meeting o koɓe jinno hen koɓe dañi ɗum fandare nde wonno ko rendinde yimɓe e kewendu muɗumen hollirde wonde so tawi Basiru noddi e soɓe noddi e inde Basiru yimɓeɓe koko nototoɓeɓe wona Ousmane tan nototo ko kamɓe ɗiɗi fof nototono e joni noon Ousmane wanno ko kañum han noddata ko kañum notete hay goto goɗɗo notaka ko wona kañum joni noon kamɓe ɓe gandini Ousmane biyannoɗo wonde ɓe jogui ko groupe aji télécentre uji wonde natti télécentre uji wonti direction ngaji e nder hen moɓodiral ngal ɓe jinno ngal ɓe dañi ɗum ko heddi ko gargol président kadi hoto jejjite ha joni président ko kañum wino wonde alay saago ko woni politique o eko woni laamu ko serde neɗɗo wawa wonde président de la république wiya wonde ene ardo parti politique neɗɗo wawa wonde président de la république wiya ene ardo mouvement politique so tawi ɗum ɗon ala ene wawi gardigi muɗum ga ngu ɓuura yarude banggue eko ardi leydi ndi ko ɗum woni koɓe mbiyatno ko ɗum woni koɓe kaɓotono ko ɗum woni campagne mabɓe ɗum ɓe nangtino ha nde ɓe keeɓi laamu e ɗum ɗon noon ɗo ko haɗanno ko o wawa finde subaka goto o wiya omo watta ɗum e ɗum ɗon foof e waade noon o waɗani o waɗani ɗum o waɗani ɗum holɗumen ɓe mbaɗani ɗum kamɓe no o waɗani mbiyanmi ko o waɗani e woni wasdemo arde nde kanko omo andi o yahata kamɓe organisme ɓe koye mabɓe eɓe gandi o ara ha toon wona hunde bettude wona haydara ko hunde heblande tigui heblande nde ko ɓe mbawa wiide wonde o ara ha o tawtortaki ɓe mbawa wiide noon soɓe mbi noon ene wawi yimɓeɓe mbasa arde alay saago ɓe mbiyata yimɓeɓe tan ko omo ara ha yetto nde o foti arde nde ɓe mbiya ko ɗum ɗo jolti e nder hen kono kay yimɓe fof enen gandi calendrier président kay wona ko heblete e nder seconde goto walla e nder mintaji ɗiɗi walla e nder ñalawma goto ko calendrier lelnotoɗo fodde lewru fodde lebbi jeegom kala ñalawma ko ɗum ɗo woni ko président waɗata kañum ɗum ɗo woni ko président waɗata heddo noon e kala yontere jomum hisɗitina ne ko foti wadde ko kono kay wona omo majji wonde some baɗo toon to Kenya o Nairobi lamorgo Kenya wona kay majjere makko some o ene waɗa ko nden foti wadde e waktu oɗon ko nden o foti yaade ɗum kay wona majjere makko wona majjere ɓe wondi ɓe heddi noon kamɓe ko woni fandare mabɓe ko ɓe keeɓi ɗum fandare mabɓe tan ko mobilisation wonno e mi yi joni lancement goto eɓe mbiya wonde ɓe mbaɗi hen million ngaji ko gonga mobilisation fof bawɗo wonde tawde ko mobilisation politique so tawi kay aɗa yiɗi notede a yaltinto million ngaji heddi noon ko e nder hen e mete ɓe mbaɗi bilan walla ɓe mbaɗani bilan nde wonde mi sifani haala ka no fewi mbaɗa andi kamɓe oɗo gonnoɗa ha siwani mais ko kalɗa ɗo ko foof noon pannomami ko ɗo pannomami to banggue bilan ɗo joni ko kalɗa ko billanɗaɓe ko foof joni noon ko hol impact hol bilan caggal meeting o holko ɓe mbaɗata hen tiré comme ɗum ɗo kam dañama ko ɗum jertudi fayide ɗum ɗo ko gartam koɓe dañi eyyi min mbimam wonde kamɓe koɓe cukalno ko addude yimɓeɓe ɓe gaddi yimɓeɓe heddi koɓe noddirno yimɓeɓe ko bilan o mi heɗaki haalaluji mabɓe haɗi mi heɗade haalaluji mabɓe wondi ko ala bilan moɓe mbawi fawandemi min e nder duuɓi ɗiɗi ɗi wonde Basiru waɗi ɗum ɗo ha naata e hakkillam o ɓe ngala oɗon bilan ko wona bilan Diomaye Sonko wini Diomaye waɗi ɗum ɗo Sonko watti ɗum ɗo Diomaye waɗi ɗum ɗo Sonko watti ɗum ɗo Diomaye fini watti ɗum ɗo Sonko fini kañum ne watti ɗum ɗo ko ɗum ɗon tan woni koɓe mbawi haalande yimɓe e bilan hakkude Diomaye e Sonko kono noon so tawi woni koto banggue baɗal tawi woni koto banggue gollal min mi yiyani taw ko Diomaye waɗi taw ko eɓe ndendina aduna poɗɗo dani eɓe pero hen million ngaji poɗɗi dani e wiide wonde eɓe mbaɗa bilan mi yiyani ɗum
awi ɓe dañi koɓe jinno ko waɗude ɓe dañi koɓe jinno ko mobilisation ko noddude yimɓe ɓe ngara nde ko ɗum tan woni fandare nde goɗɗum ala hen mais mawɗo abou aɗa a haali to banggue mobilisation mi arta ɗon tan seeɗa aɗa andi haali joni to banggue calendrier to banggue président e ko holno yarata no lelorto hakkude ɗo laamorgo présidence ɗo woni ɗo e Mbour président de la république so tawi ne yaaha watta hay 25 minutes e lawol he a haali ɗum ɗo koko lelna bien avant ko gonga sa yi en kaali to banggue ko jiiɗen toon ko no ɗum lelori ni aɗa andi ɗum ɗo garoɗo ko kilifa arata ɗo ɗum ɗon fof en jiiɗum hay sa ƴeewi to banggue qualité mbimi sa ƴeewi sa waɗi vision e qualité d'image vidéo makko aɗa andi ɗum ɗo koko heñora mais wona toon jimmi fam jimmidemo ko ala dernière minute kanko Pape Faye hoore mum joguiɗo micro o kanko hoore makko sa hiɗi mom e saaha fo yata ko président mission mbiɗi ño nanay lawol hene ara nde yimɓeɓe mobilisation mo kalta o nde yimɓeɓe gandi ha kanko président de la république o arani Bassirou arani ko ɓuuri hen hewde ɗum woni ɗi jeeyata image uji ɗi Cheikh Bara en mbaɗata exploité yiide wonande ɓe mbaɗa dañani hay mobilisation heewani wadde aɗa andi ɗon ko gonga to banggue en politique wadde mobiliser yimɓe ɓe addu ɗumen nde ɗum ɗon to banggue politique ɓe parima ɓe mbaɗi gagné kono noon pour janggo e jaam beele cikkuɗa janggo e jaam o rupture de confiance mo ɓe mbaɗi beele soɓe noddi yimɓe ɓe ne gara donc ko toon ɓe poti wadde tiré soɓe jaltini ko ɓe jaltinno ha yimɓe ɓe ngari ko soɓe jaltini ɗum han yimɓe ɓe koɓe jaltinno moyen wadde koɓe kalno ko wadde koɓe kalno ko wodani par ce que haali ɗo haala rupture kamɓe wonani non mbiɗa ko wonde a haali nan ɗo mbiyata wonde so nanganani Macky Sall moɓe mbino heeli rufi e ko way noon ɗum aɗa wawi jaɓandeɓe ɗum aɗa wawi jaɓandeɓe to banggue wonande politique aji noɓe mbaɗisno e ko way noon wadde kamɓe ha joni eɓe nayi on trajet yobde yimɓeɓe mobilise yimɓeɓe wadde ɗumen corrompre totta ɗumen haalis wadde ha joni ɗum ne heddi mbimami wonde kanko wona o wi wonde o démissionné e Pastef holko addannomo wadde démissionné e Pastef wonnomo addu démissionde e Pastef ko wonde mo président de la république o natti wonde membre parti goto waɗɗade kala ko fate e gueɗe politique eyyi ɗo joni haɗani eɓene mbaɗa politique non eɓene mbaɗa kono mbimami wonde ko addannomo yaltude to henno ko gayene de o wonani membre e coalition Diomaye de ɓe mbima ko président d'honneur ko ɗum woni koɓe kaali nde Aminata Touré nde mbaɗi assemblée mabɓe kamɓe coalition Diomaye président nde darnete nde ɓe gaddara statut ji mabɓe règlement intérieur mabɓe o ari o ari o haali ko waɗa haala en tant que président ko haala politique o haali toon ko haala politique o haali toon hande o ala bawɗo haalde e leydi ndi hay almami jama taw haalani haala politique kono mbimami wonde an woni hoore mbimami wonde ko ndew ari nde kanko walla kanko e hoore makko e nder coalition maɓɓe o moɓe innirimo o kanko o wona hen membre ko président d'honneur o yehi to o yaari hon en tant que président d'honneur kanko waɗata manœuvre wora jettanemo manoeuvre uji fof kanko wodat tan hay kono wawi ɗum wonde jomum ko waɗata less ko waɗata less ko feeñata e muɗum dow ko neɗɗo han famirta ɗum hakkille muɗum wonde ɗum ɗo koko defa ha ɓendi nde fuɗɗi rottede wasde mo arde nde koko defa ha ɓendi mawɗo abou ɗum woni politique o noon ko heddi ko non politique tan ɓe mbaɗa e ko heddi ko noon Pape Faye jogade ɗum micro darade e saaha fo wiya wonde président nana ara c'est normal ko animateur o waɗata animé ko hoto yimɓeɓe découragé ade e ko heddi ko noon mami haalande to banggue image o woni yimɓe mabɓe naatɓe gila stade o ala hay neɗɗo goto pilmi stade o no woni vide yimɓeɓe nde jeehi ha puɗɗi nadde ɓe pilmi ɗum yehi ha yimɓeɓe jooɗi ɓe pilmi ɗum ɓe mbaɗi arrêté ɗiɗon ɗumnaɓe ɓe mbaɗi ɗum kale ɓe jooɗi so tawi ko 16 heures wiyano ɓe jooɗi ha wonoy 19 heures film uji ɗiɓe pilmuno 15 heures ɗiɓe pilmuno 16 heures ɓe divisi ɗumen ɓe mbi wonde stade o hay neɗɗo goto ala hen ɓe divisi ɗiɗon image uji ɓe mbi stade o heewani yimɓe ɓe jaltini place uji ɗi gandanɗa honomaɗa yimɓe nana jooɗi ga yimɓe nana jooɗi to ɓe jaltini espace uji vide ɗum ko guerre de communication woni ko kamɓe ɓe ganduɗa honomaɗa ko wonɓe contre meeting o ko ɓen mbaɗi ɗum ɗon kono firtani wonde stade o heewani ala stade on heewi ɗum kam enen fof en jaɓantude ɗum e stade o heewi ɗum tan woni fandare mabɓe kala goɗɗum ko yanti hen ko hunde nde woodani ko hunde fefindade kono fandare nde tan wonno wona eɓe mbaɗa bilan wona Diomaye na ara wona hay dara fandare nde tan ko wadde mobilisation e hollude Pastef ɓe kaɓata ɓe a faami de ko mobilisation ɓe mbaɗata mobilisation maɓɓe nani kala ko Pastef mobilise no ɓe mobilise ko ɓuri ɗum walla ɓe mobilise hono ɗum
jaama to jaama ndima jaama enen keɗodi jeeɓidi ko adi fof kam kala ko keewal wonde président addino yimɓe ndewa nde ɓen jeeyi ha laaɓi beele haalnode wiyde ko meeting politique ko kawi ardoto kono hay ɗum ay wiyeteɓe jeehi ha laaɓi ɓe mbima image uji ɗiɓe kolliri ɗi non wona image uji vrai non wona image o kalami ni kalami koko jiiɗa en ko ɗum mo ndiwnoma wona image uji vrai ɗi ko kamɓe mbaɗiri noon ko yaltini ɗum ko yimɓe ɓe ganduɗa hoore maɗa ko contre ko wadde contre ɗum non ɗum kam c'est compréhensible ɗum kam c'est compréhensible ɓe gona controɓe won ardunoɓe sababude yiide jomaye ɓe ndeɓetino ande ɓe mbaɗi découragé ɓeya profité dow hen ɗum mbaɗi exploité ko yoɓaɓe tan yo ngar jaafoɗon ɗo nde ɗo toɓɓe mbawa ɗum gaynude ko wawi wonde foof gartene gartagal Khalifa Sall takaw Sénégal wiyen ameɗi wiɗo oma yiide to politique Khalifa ko ɗani est ce que finan cikkuɗa Khalifa par rapport e pingol ngol o finnongol ha joni ne heddi kono o fini soit sulmal kono fini horo jejjiten Khalifa ɓe mbaɗi assemblée générale ɓe kesɗitini wonde Khalifa ko kañum woni président maɓɓe itti mouvement wonti parti politique hankkadi natti mouvement wonti parti politique a faamide Khalifa noddi nde wona yimɓe muɗum tan nooti ɗum par ce que o waɗi invité toutes les partis politiques gonɗi ɗo ene gonɗe opposition yaaduɓe maɓɓe kala hen garɗo haysno ko yimɓe ɗiɗo ma addor ɗum kadi hoto yimɓe jejjit ɗum hoto yimɓe jejjit wonde ko rendi ɗon ko wona yimɓe ɓe gandanɗa hoore maɗa ko ƴettuɓe carte uji taw Sénégal ene mbi Khalifa e min Khalifa perdi ko gilande serti e Barthélémy Dias Khalifa perdi ko gilande serti e wonɓen yimɓe Khalifa perdi ko gila jaltal muɗum gadanal e PS caggal muɗum PS gembimo walla ɓe wawno wondude fof opposition gembinomo haw woni maire tuggude nde woni maire fewde ñallangal hande Khalifa woni tan koye jippade saka wulloɓe fowɓe hen wawaɓe jaltata hen jaltata noddete no woni ko kañum ko hen tawete noddeteɓe o noto politique aduna jumaɓe gara ñantoɓe hen militaji jaltata hen nodata ko welata ɗum wawa nadde hen a heeɗi mbaɗo mawɗo Doudou Wade ko wi ko yantoye makko eyyi aɗa andi Doudou ala ɗo wonno e kono joni kam dañi nattoga Doudou ala ɗo wonno ha joni Doudou jaltoygol to makko sirani par ce que en jii Doudou ɗiɗo dumunaji ko guila ɓe kaali haala anniversaire Ablaye Wade Doudou nana ummina dari Doudou ko certunoɗo e Ablaye Wade ha laaɓi ceer Doudou certe Ablaye Wade gila nde mouvement Karim o no wiyatano ni kadi génération de congrès gila nde waɗa créé gila nden Doudou Wade serti e Ablaye Wade serti e Karim Wade serti e wonɓen PDS naaɓe Doudou heddi koko weltanno ala ɗo nangti heddi noon ko omo weli ɗemgal ko gandu Doudou en joddu o yino tiiɗi omo invité o yaanol tiiɗi omo yaha o yaanol tiiɗi o yiino joni ñanden o yiino wonde nde Ablaye Wade wiyaɗo no waɗane anniversaire muɗum e fin e mois de mai oɗo duuɓum temedere a famide duuɓi muɗum temedere o giddi o dari ngam yidde kadi ardirade hoon o tottama konngol omo woni e plateau ji pour wadde animé ko faati e anniversaire Ablaye Wade anniversaire o dirtinama natti wadde nde foti wadde nde dirtinama ɗon ɗo dirtinaɗo Khalifa feeñi o fayi toon ɗuɗo ko intérêt muɗum yahata to wonɗo kañum ha gati ko nayi wuɗo wawa wadde mobilisé hay galle muɗum wawa wadde hay goto ale sago ɗo yiiɗo wawi nangtade fof ko duuɗu woni tan ko yoona politique kalta ko hawri fof hay sinno ko wafdu nanggat eyyi joni ko politique kalta Macky Sall Ablaye Wade Diomaye Khalifa homo yanne intérêt mum non gomo intérêt mum yata kan wona ka namde mbiɗa wonde ko Khalifa ko dañi ko Doudou wi wonde wadde ko intérêt mum yata Doudou yeehi to Khalifa mi haalani haala intérêt hawde Doudou wonde ko Doudou ɗo woni ɗo a famide Doudou ko yahata ko fof ala hen ɗo yeehi ɗo gandanɗa hoore maɗa o toon mo yeehi to muɗum o nafoore muɗum no ummoro e makko tawa Doudou e faade fof ko politique tan ɓe mbaɗata baba hol yandema e ɗum eyyi Khalifa Sall de kam so Allah kañum ne ɓooyi e dingiral ngal no fewi oro jejjiten takaw Sénégal ɓooyi aɗa wawi ittoyde gila e 2009 gila e Benno Siggil nde ɓe gari en 2012 nde ɓe jeehi Macky Sall yeehi tawi ɓe kaalino wonde kala opposition fof jaaduɗo e Ablaye Wade deuxiéme tour ko kañum ɓe nangoronto nden ɓe mbaɗi ko yiyete ko coalition Benno Bokk Yakar ɓe jaadi
ɓe jaadi ha e élection ji local ari seɗen ciftoro ko nden ɓe mbaɗi désigné Aminata Touré toon to mairie Grand Yoff ɗo fichiro kadi ari hakkunde mabɓe ɓe certi kanko o yehi o rutti e ko yiyete ko tahaw Sénégal no mawɗo Abou yini nden sa ƴeewi ko wayno Barthélémy Dias ne wonde makko te yimɓe fof ene gandi Barthélémy Dias ene jeeyano kam e calɗi ɓurnoɗi mantinade e on mo ganduɗa ko Halifa Sall noon no Déthié Fall waduno e rewmi mo Idrissa Seck en jii gila jowmen jalte tan impact uji baɗi ɗi heddi ko no Abou yini mawɗo Abou yini sa ƴeewi mobilisation baɗaɗo tono effectivement wona kamɓe fof jogui carte uji membre takaw wallu hayso tawi no mbiɗa ni aussi schéma ji ɗi ko hen waɗete ko hen jomum foɗete ƴame arta seyta nata hen kono sa ƴeewi ko ari toon ko a tawat ɓeɗo ko arɓe tan notade saabu hay FDR ari toon FDR naati hen waɓe no maître Aissata Tall Sall ene woɗɓe ngari toon ewa ɓe ala Jomtou Croix kay kañum tawri joomay président kanko tawri o yeehi toon eyyi afa pour min erreur mo ɓe mbaɗi hande o saaha beele yontano ɓe itta parti o ɓe totta ɗum suka par ce que omo jogui des jeunes cadres aɗa andi ko ni wadno haɓe dañi ɗo probléme Halifa Sall hewɓe hen poti i jarret duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e naywani bababou eyyi kono jimmi yiide ko hande o saaha non jimmi haalde meeɗi wiide o wiya ko nayejo o wi o docteur Moustapha Niassène ɓeɗo mayo alay sago ko gonga alay sago paamen gonɗen koye alternance générationnel alay sago paamen hande o saaha politique Sénégal namdi ko ƴiƴam kesam namdi ko ƴiƴam ɓe ganduɗa ko sukaɓe ko ɓen hande poti wadde politique hande en jii jalɓe waɓe no ɓe ganduɓe deserte ko wayno Abba Mbaye en e woɗɓe ɓe ganduɗa hande donc pour min kanko Halifa Sall mo foti ƴewde parti o totta ɗum sukaɓe noon no yahata mum Mohamed Boun Abdallah Dionne hay ɗum ne ko c'est trop tard ko ma ruti itti parti o ɓe totti ɗum sukaɓe kono sinnumi waɗatno Halifa Ababacar Sall beele yontano o itta parti o totta ɗum sukaɓe o heeda noon caggal mumen omo puusa ɗumen omo walla ɗumen beele vraiment mbawa wadde conduire parti o kono kadi ruttade e makko yimɓe fof ene gandi Halifa Sall maayi guilay Tanor Dieng guilay Tanor Dieng vraiment ko nden fonno wiya sukaɓe yo totte gardigo capanɗe jeetato e tato fittadu heddi e leydi ndi non ɗum non beele mawɓe ɓe gona ɗo gacce mawɓe ɓe duusa gacce mawɓe ɓe gardo ceerno wona ficcude juuɗe mum haalaɓe berloɗa Abougay mawɗo ko Allah yiɗi ɗum teddina ɗum hormi ɗum non ɗum gardi min kay ko kalmi ko ene laaɓi mbimi parti ji opposition ɗi e gonde pouvoir ɗi kam fof mbi wonɓe ɗa saabu Pape Ababacar Mbaye yalla yomi ɗum e omo ganduɗa ko kanko ne Halifa Sall ɓeɗo giɗi wonde sukaɓe waɗaɓe ministére uji e temps Abdou Diouf Aissata Tall Sall ministre de la communication Sall hecciɓe Pape Ababacar Mbaye kanko o e jogui Pape Ababacar Mbaye ɓurno wonde cukalel e assemblée nationale e hitande nde o mayata e jinmi wiide ko kanko e Halifa Sall kamɓe gondi sukaɓe idiɓe nannede mbaɗa ministére uji o e jogui relation avec les assemblées o jogui fate commerce wadde ko gueɗal sen kalal woppi mi amnat Mbengue Ndiaye ha joni accani PS eyyi wadde ko ɗum addi probléme makko ha joni kanko e Serigne Mbaye Thiam wadde ko ɗum wadde a yi probléme makko e Serigne Mbaye Thiam wadde ɗum waɗi ha joni Serigne Mbaye Thiam amnan Mbengue Ndiaye hol keccuɗo fof kamɓe fof ko mawɓe ceerno kamɓe fof koɓe mawɓe kono kadi sa ƴeewi hay to banggue cellal Aminata Mbengue Ndiaye hande sellani Aminata Mbengue Ndiaye hande aɗa andi oɗo foti foftade to banggue politique sohli ko sukaɓe ganduɗa ko wawɓe wadde mobilisé gartiɗo sukaɓe galle Faba en jima galle Faba on ko hay ngabbuɗo on haccelɗo ala Aminata Mbengue Ndiaye omo jogui heglantagal kadi o gollima no fewi kono hande ɗum woni ko mbimi ɗo mawɗo Abou mi yiyani sukaɓe mawɓe ɓe yooɓe picca haalaɓe ay probléme o wona finde subaka tan wiyana dawro kaari min gettu ɗum wona hono noon parti yimɓe fof ene gandi parti fof gonɗo ɗo en joguiɗo structure PS wawi ala wona hande kay mawɗo hande ɓuuri e muɗum Abougay wawnoma la wawi non PS kay mayi annene Abougay annene PS hande no wuuri hami haalama seeɗa parti tan joguiɗo école du parti mo gandanɗa hoore ma mi jaɓi Pastef ɓeɗo wulle mi jaɓanima ay Pastef ɓeɗo wulle heɓe ɗo en ɓe aɗa andi no jaɓɓal PS joguingal ko ngal Pastef ƴetti aɗa anduno ɗum ay mais Pastef kañumen ko kaari ardi ko kaari hen ko kaari mi jaɓanimo ko hiérarchie mi jaɓi a faami de kañumen ko hono noon guurde
so tawi a ari aɗa natanno e PS a famde a fin ha subaka tan mbiya aɗa yaharo Abdou Diouf mi jaɓi jeeɗa ko département Podor ƴewete tan ko département Podor hoto gardiɗo on baddeɗa e muɗum section communal départemental régional départemental régional ha yetti national mi jaɓi ɗum wam kono kay wona kalta ɗo kom hande PS kay hande so tawi woni ko ɗum aɗa wiya wonde ka socialiste aɗa wiya wonde koye PS jeeɗa a jaɓata ɗowtade ɗum ɗon a wawa finde subaka go tan mbiya aɗa waɗa révolution ko wodano ko mawɓe mbanno ñiɓi darni ha yetti hande e yonta maɗa an koye ɗum ɗon natirɗa gara ha mbiya wonde ɗum ɗon yo iw ya soto a jaama toga kono yaafo seeɗa kono toga beele yaade kadi ha wiyene wonano Paul Biyani duuɓi 90 ngakkude seeɗa wi tan woppata neɗɗo wonde tongnoto kadi wodat ɓe acci accude gila accinaka ɓuuri so Allah Paul Biya wiyani accani Paul Biya wonɓe ɗon kañumen kadi ɗum accude somo wawi janggo so waɗama kuddata ko kanko tinata Paul Biya ɗo wonɗo ene koko joƴƴina non a jaama joni gattane élection conseil consultatif de la jeunesse goo kam enen kam en janggani baba hoko ɗum firtata eyi conseil consultatif de la jeunesse ko ɗum nokku mo ganduɗa ko suka ko waɗi rattaché ko toon to ministére de la jeunesse et des sports ko ƴewde nokkuji ɗi fof ɓe cupto ɗon sukaɓe ɓe ganduɗa ko kañumen mbaɗata représenté jeunesse gonɗo toon o kala ko fatuno e ganduɗa ɗum ɗo ko ɗum jaggal ko ganduɗa faati koye gueɗe jeunesse guilay loisir guilay hay to banggue emploi guilay to banggue dendagal ɗum ɗo ko ɗum politique social ko ɗum politique mo ganduɗa fewti koye sukaɓeɓe ko ɗum woni conseil consultatif de la jeunesse tawi ko an wonata hoore an wonata dande kamɓe sukaɓe ɓe ganduɗa ko ɓe gardiɗa e commune aji ɗi département o ha e région o ko way noon ko an ardoto ɗumen ko an waɗata porté voix mumen hakkude mumen e laamu ngu hakkude mumen kadi e jeunesse beele wawde hebde foddeji mumen ɗum woni conseil consultatif de la jeunesse heddi ko en jii no ɗum yaari ni en jii élection ji ɗi hade mum arde en jii darde Pastef dari hen e ko way noon kamɓe ministére uji ɗi député ji ɗi kamɓe fof eɓe joguino candidat ji mabɓe kamɓe fof ɓe ndendini ko kalisaji e ngaluji ɓe gembi sukaɓe beele mbaɗa représenté nokkuji ɗi ɓe beele ɓe mbawa dañde kono en jii élection ji ɗi mbaɗi ha paari procès verbaux ji ɗi mbaɗa ha paari a nanta Pastef ne haalen holko waɗi ɗum waɗi ɗum ko en jii eɗen mbawide nder 100% e ko waɗa ko 90% o kam koɓe perduɓe donc ko ɓuuri ko hen ni Pastef ko ɓuuri ko hen ni ɗum dati sa ƴeewi to banggue région de Diourbel e nder 19 commune ɓe gañi hen ko commune aji 5 ɗum noon ko partout ɗo jaaɗa fof e wertago leydi ndi wadde hollita tan ɗum ɗo ko ɗum signal ko ɗum erago ɓe mbawa famde gonka ka gonɗen ka aɗa andi nane haala ɗo e kalanɗen kol haala hakkude Diomaye Ousmane Sonko ha joni en kalani hare mabɓe ko oɗo développement hare mabɓe ko ɗum ɗo sipa ɓe kaali ɗo ko heewi guila ɗe ɓe ngari min mi dañino yewtidde e mawɗo goto ganduɗo to banggue politique nde ɓe ngari tan ɓe kaali to banggue les pôle centre pôle sud pôle nord pôle e ko way noon fuurankoɓe mettini hen cuuni mbi holko waɗi to banggue fuuta heɓani gueɗal mum e ko way noon mboɗo yewtude e mawɗo o wi kam hoto tampine e koye mon ɗum ɗo yahata hay nokku te en jii hande ko gonga pôle uji ɗi ɗum yejjirama hay so tawi woodi ko mbaɗi hen kono wona kanji foof mais holto ɗum heeɗi sa wi mais tan en tampat joni non jimiide jafoɗa namdal ngal ɗum ɗo wodino tan Abdou Diouf to banggue sukaɓe woodi Abdoulaye Wade Macky Sall ne joguino dental bangal fayida beele nde ɗo fedde attande joni koko fusi pelle gonnoɗe nden aɗan nde walla ala ko kala landagal waɗi yimɓe muɗum ɓe heddi ɓe keddo yimɓe muɗum eyyi koko hesɗirina kono noon eɗen gandi no mbiɗa ni kala gouvernement garɗo tan ene ƴeewa no waɗirta ɗum beele wawde waylude ɗum o ƴeewa fodde sukaɓe mum mbaɗa ɗon beele wawa webtinde politique mum mo yiiɗi wadde o to banggue politique de la jeunesse e ko way noon sipo eɗen gande politique aji ɓennoɓe ɗi foof lamɓe ɓe foof ene jeeya e toɓe ɓurata wadde quand même faillir wadde sa ƴeewi to banggue faiblesse koto banggue politique de la jeunesse ɗon kam vraiment eɓe mbaɗa ɗon ene adda caɗele no fewi ɓeɗo ne kamɓene ɗe ɓe gaari en jii ɓe mbaddi ko hakkude ɓeɗo sukaɓe e koɓe mbiyata ko JPS wonande sukaɓe mabɓe ɓe ganduɗa jeeya koye goomu JPS ene ardi ɗum omo ganduɗa ko Ngagne Demba Touré ɓe mbaɗi hen no fewi ko yiyete ko effort aji mabɓe beele ko ɓuuri ko hewde kam
doole maɓɓe fof beele sukaɓe mbawa ƴettude ɗum mais malheureusement en jii walla mbiyami ni ko heureusement mataw hande ɓe gañama ɗum ɗon e ko signal tan wonata heureusement won hen malheureusement won hen e ko ɗum non min mbiyami ni ko heureusement wonɓe jaɓɓaki pi on suuliɓe hen e aɗa min ko waɗi mi wiide heureusement ɓen perdi ma ɗum wonanɓe windande wonanaɓe signal woni ko kalten ɗo nane ha joni ko kalɗen ɗo nane ko koto banggue politique tan o yiɗi ko ƴettude laamu o yiɗi ko jotade e laamu ha ɗo ɓe kalani to banggue politique social caɗele gonaɗe ɗe développement leydi ndi to banggue infrastructure holno min mbaɗata beele mbawa wadde ɗum atténuer ɓe balla ɓesguji ɗi jalta e caɗele ɗe donc baade koye on politique ɓe goni sukaɓe ɓe kañumenne mbaɗiɓe signal yiideɓe yon ganduɗo paɗon ɗo min paami on te wona ɗum ɗo wonno contrat hakkude men e monon ɗo e 2029 sa renayi ko ɗo fayi ɗo ɓurat musi a jarama pra a heeɗima alhaali o woote o no wayno Pastef koko hawa hol yandema e hen eyyi min kam mbaɗa sikki hay somi dañani gonga mi fuɗɗima woni holɗum mi winoma ɗo Pastef woni koye mayde caliɗon eyyi kadi koyam kadi garta koye ma gartani ɗum noon Pastef woni koye mayde ko suwaɓe kay maayi kono mawɓe kam alama e wona ko sukaɓe lamminnoɓe wona ko sukaɓe wona ko sukaɓe ɓe gulluno notiɓe ɓen ɓeɓe sukaɓe notinoɓe waraɓe ɓe e waretenoɓe fiyetenoɓe leptetenoɓe fiyannoɓe warannoɓe leptannoɓe fof ko sukaɓe kamɓe nodduno ɗumen tan jogui mawɓumen dow joni noon ɓen ɓeɓe nodduno notiɓe koɓe noddirno ɗumen ko jiyani gandiniɓe wonde ko minen banno on ɗo ko minen guittata on ɗo ɗum ɗo noon feeñi heddi ko conseil consultatif de la jeunesse ko mouvement mo gandanɗa hono walla ko eɗen mbawi ɗum tan ko mouvement mo gandanɗa hono ko apolitique fotani politisede ɗum ɗon way kono wiide wonde kala commune assemblée générale muɗumen ko sukaɓe jogui ɗum sukaɓe joguiɓe ɗon ɓe hol garde hoɗo ɗumen e nder oɗon commune ɓeɗon noon ɗiɗon candidat ji noon poti ummade koye commune aji ɗi ɗum ɗon foti wadde ɗum ko sukaɓe e koye muɗumen poti ƴewde goto fof wiya wonde min komi candidat walla yimɓe gara ƴetta ɗum wiya wonde ko an woni candidat amen joni noon kamɓe ɓe ƴetti ɓe naati e nder hen ɓe natiri politique toon to Touba ko wayno Cheikh Thioro en ko wayno oɗo Cheikh Bara Ndiaye en nanni hen juuɗe muɗumen mbaɗi financé ɗo henna e Dakar ɗo Pikine e nder sappo e ɗiɗi ɗuma ko deux ɗuma ɓe commune aji ɗi golfe sud ɗo yiyaɓe koɓe wujjuɓe koɓe waɗɓe usurpation d'identité ɗum c'est à dire ay golfe sud oni ko addi ɗum ko recensement moɓe mbino eɓe mbaɗa ko fate e layyaji eɓe dokkira layyaji ko ɗum woni arnoɓe ɓe chargi cachet signature fof so tawi a ari ɓe gaddanima liste an Abou Diop ar signini anda ko signini ko Hawa Diagne so tawi wiyama hande o yo signine ene andi ko signini a ñohata Hawa Diagne min kam mi ñohay Hawa Diagne ene andi ko signini ta anda wiyama yo signine tan signini noon ko vote muɗum ko ɗum woni ko signini ɗon donc wadde piisuji jaltoɗe ñande wiyde piisuji gaddama ɓe nananma piis walla ɓe dokkuma sa sini tan foti ka wooti a wotaniɓe a wooti a signini kono fof ɓe kawani fof addani donc ɗum fof addananiɓe hawde koɓe fiyaɓe haɓe ɗaati partout e nder Sénégal e fodde 600 et quelques communes gonɗi ɗo henne ɗi koɓe gañi hen ko wonani 12 commune donc koɓe fiyaɓe haɓe ɗaati partout ɗum ɗo noon wonko hollirta wonko haalata mi wi on laamu so tawi aɗa yiilo ɗum sa yi ha a yettima wonde président de la république ko ɗon kaddeɗa hen wodanma ko tellade tawi koye nder leydi maɗa hankkadi politique maɗa wonata koye jippade secrétaire général loni makke nan yiilo ko ɓuuri ɗum o natti leydi sénégal e ala e ɓa gandi ko politique tan kono natti leydi sénégal mbiyam so tawi koye leydi maɗa so tawi koye leydi ma mbiɗa e jonen pamude haali koye leydi maɗa ɗum woni ko heeɓi Diomaye ɗum woni ko heeɓi Ousmane Sonko Ousmane hande o koko mumɗi ala ko haali par ce que tuggude nde Diomaye nde waɗi terrain Ousmane ima o jaltone haaldude mum ɗiɗi to primature Diomaye waɗi tuggude nde waɗi terrain meeting o haali hen ko haalanno Diomaye yalti ɓe jeeyi assemblée générale haali ko haalanno tuggude nden fewde ñallangal hande Ousmane jaɓani waddede face à face ɗum noon eɗen keɗimo banggue communication Ousmane gila nden mi wi on ɗo kalnomi ɗum mbimi wonde en matière de communication Diomaye koko fi Ousmane ha ɗaati par ce que o woppi Ousmane haali kala ko fonno haalde eko fotano haalde fof haali ɗum ha gasi ha laaɓi ceer
heddi kala ko haali ko reftude bolle ese noon hande o varuji nana ngoodi Ousmane ko ɗum woni ko tampini ɗum ɗiɗon varuji noon ko ɗum woni ko haɗi Ousmane er kala nde wiya Ousmane ena haala ma nan yimɓe ɓe no mbiya koko haalanno hono haala gueɗe tati tan goni ɗon aybinde victimisade e bonnidde yurmikinade eyi woni yurmikinade donc ɗum tan woni ko haalata donc yimɓe ɓe gandirimo ɗum hankadi to banggue communication makko kanko Ousmane o gayni haalaɓe ceerno ko heddi ko yimɓe ɓe koɓe noddirtino ɗumen ko won hen jarabi mo joguino e makko natti jogade oɗon jarabi hanki wullantunoɓe ɓe ena ƴettanoɓe yimɓe ena ƴettanoɓe sernaɓe ena ƴettanoɓe halifaɓe aada ko ɓen goni ruttitiɓe e mabɓe ena ƴettoɓe a jarama toka toɓɓe ɗiɗi en jutta e majje no feewi hen toɓɓere ko teddugal ngal Farba Ngom dañi caggal jaltugol mum toɓɓere wonde nde ma en bindo e hen DER ina hokke jawdi a windinoma wonde ala kanko o windino kanko o windino walla kanko wonno chargé de communication ayde keɓɗa jawdi min horndi ɗum ayde mboy hokke min kay mato ko Haruna ɓurnomi ɓadade ko toon ɗamini noon hikka ma hokku jawdi yaw CCDR Haruna mi sikkan so tawi ma rokku jawdi ba Farba Ngom eyyi Farba Ngom en jii mataw ɓe mbiyata ɗum ko retour triomphal en jii kodgol makko toon to Fouta to waɗi dillere no feewi kadi ɗum waɗi impacte ni ko heewi e communication mo ganduɗa ko meeting Bassirou Diomaye coalition Diomaye président o en jii ko ɓuri ko hewde presse o ko ɓuri ko hewde autorité ji politique kamɓe fof ɓe dog ɓe gabbi Farba Ngom hakkunde Fouta e hakkunde Fouta to yaadude Farba ni sa ƴeewi ko ɓuri ko hen sa ƴeewi to banggue itinéraire no ɓe mbaɗirno ni Farba ɗo rewat e waktu mo yettoy to tawat ko waktuji ɗi o waɗi ɗi kala ɗo o yeehi a tawat ɗon responsable politique gila ɗon ɗo Linguére Ali Nguy Ndiaye ha toon to Ranerou Amadou Dawa Diallo en on ganduɗa ko Aliou Dembourou Sow en ha ɓe jetti Agnam ko ɗo ɓe gari fof maɓe daro en jii koɓe mooɓi ko to banggue yimɓe ɓe gila subaka ha jaam sukaɓe ɓe wona ɗom ko wona heege fof ene paadi ha jiiya Farba Ngom en jii vraiment hande wonno mbirten ni laamu ngu so tawi wonkoɓe ko otage politique ɓe mbanno Farba Ngom wonkoɓe jinno ittude makko hande yoɓe gandu ɓe mbaɗe makko ko yiyete ko notorité mo ganduɗa ko ɓe ɓeydimo sembe ɓe ɓeydimo doole to banggue popularité e ko way noon hande ɓe dokkimo ɗum kanko Farba Ngom e ko sa ƴeewi ni to banggue politique hay so tawi aɗa ƴeewa aɗa waɗa observé a tawat janggo e jaam so Farba ummitimo ummitande mum politique a tawat kadi hestuɓe gartat e APR hewɓe ɓe ganduɗa jalti koye galle e jeeno jeehi ma won sababu Farba arti ɗumen woni ko heno heddi no mbimi ko won yanoɓe ni ko hen koye galle he gonno jaltino ma yi janggo e jaam ma won sababu Farba artirde ɗumen c'est vrai que en jii élection ji jawtude 2024 Macky wanno désigné ko Amadou Ba ɗum ɗon kam ala foof luural woodi yaaduɓe Amadou Ba ha joni nana keddi Amadou Ba janggo e jaam so Macky yeehi mi kalami noon koto banggue yiyandam so Macky yeehi toon to Nations Unies banno Amadou Ba so ari e ko way noon fo e waade noon kam hande Farba ma won goto ɓe ganduɗa ko kañumen gonata sababu rentinde galle o kala yanoɓe ma gartu a jarama min mi hewan jabtade messuji bindi kono musidɗo goto yewta yawtuno ɗo en kaali on alhaali o wi wona président Macky Sall waɗi désigné Amadou Ba o wi ko Benno Bokk Yakaar fof hende suuɓi Amadou Ba seɗen kaali hen kala ko ganduɗen gonmi tan koye jalde saabu non mi alala ma jani jabade saabu sinno ko Benno Bokk Yakaar wannomo nden Ali Nguy en jaltata nen woɓɓe jaltata e kono noon goto fof ko yende mo haala en jetti on ñingɗo en jarnimama mo toka hade men yettade jawdi taski jaɓɓugal Farba Ngom aɗa andi jaɓɓugal Farba Ngom Farba min mi waɗino article goto e journal ujam mbimi wonde ko kanko woni prisonnier mo gandanɗa hoore maɗa tawi koye nder leydi Sénégal ɓurɗo hewde ɓayre Ousmane Sonko e hoore muɗum nde dillata nde dille muɗum ɗe fof dilli ɗum ko ene woni boowal nde naati e prison nde ko nden majji kala gullantunoɗo ɗum poɓɓantunoɗo ɗum ko nden fuɗɗi deƴƴude kono Farba noon wullantunoɓe ɗum nde woni e boowal nde ha nde o naati e prison nen jokki wullandemo te woɗɓe ene ɓeydo e kala ñalawma audience uji ɗi Farba dañata
kala nyalawma aroɓe salmindemo yaha audience uji mbatti dartinede watti wiyeede ɗumanaji ngasi famide han kadi pour bloquede yimɓeɓe mbasa yaade ha ɓe mbi wonde ɓe jurmi ni sécurité gonɗo toon o mbatti tampude e organisation yimɓe ɗum ɗon Farba Allah rokki ɗum heddi ko Allah andottako Allah haɓotako woni Allah andottako Allah haɓotako ko darinoɗo wi Farba ko oɗo woni dernier maɗa campagne o nde wiyata ɗum de e yimɓon ɓe wonduno ɗon kon hande o Farba nde darti ɗon wi won binoɗo wonde dernier am campagne hande so tawi o ari ɗo mo andu ko wino ko wona ɗum woni ko woodi kadi aɗa andi mbaɗa nanti e konguɗi Farba wonɗin o wi ko joom janggo jogui janggo ɗum omo heewi ɗum haalde kala ko wari haa ko mi anda may wonde Ousmane nde wimo wonde dernier makko campagne o darti ɗon o wi wawi mbiye Ousmane wona Allah aha ɗum ɗon gonɗi wonde Ousmane wona Allah nde wi noon de Allah itti ko Ousmane wino ko watti goɗɗum Farba yalti nde Farba elle nde nanga nde ko nden yimɓeɓe ɓeydi yidde ɗum par ce que hay wonnoɓe contre makko e nder parti APR o nde Farba nde nanga nde jurmima ɗum Farba nde yalti nde garti e parti o won waɗannoɓe ni en won yanoɓe hande o ko nimsa muɗumen sinno ganduɗo mbasa yaade e hande o Farba kanko ko gonga coalition Benno Bokk Yakar suɓade Amadou Ba Farba hoto jejjiten candidature Amadou Ba départ Farba koko yaaduno hen ha fuɗɗi wadde campagne makki noddiri ɗum yoɓe dartin campagne o Farba adana ko calinoɗo yehi ha juuti ƴeewi hakkude muɗum e makki waasi salade ko makki ɗaɓɓiri ɗum ko kono noon duttoɗe e yimɓe moɗon horo mbaɗe campagne horo mbiyeni horo mbatte ni henna mbaɗe ga henna campagne walla mbaɗire ni henna won jaɓɓe makki wayi saw maggo wayno makki wayi saw maggo ɗum koko wayno ɓeɗo kafrinaji o kadi maire Ablaye Seydou Sow en a famide o retiri ɗumen ha laaɓi kamɓe fof Cheikh Oumar An sali kañum Cheikh Oumar An wi wonde loppet kañum koye Amadou Ba an hollimino mbiɗa jagge a wawi min kadi goppe wiide min goppe a famide Farba wi wonde kañum ne wawa arde e yimɓe muɗum wiya nangane Amadou Ba ko makki wi wawa kadi ruttirade e yimɓe muɗum wiya wonde ala hoto nangane Amadou Ba hayso yahani campagne pour walloyde Amadou Ba ma jooɗo kam nanga fiya sappo e toni muɗum donc ɗum o waɗi ɗum en ji gila nden Farba nde woni e kaso fewde ñallagal hande Amadou Ba yimɓe muɗum koko jokki yaade to o muɗum ha ɗo joni ha ndendi toon to département Podor waɗande ɗum kamilaji yo Allah yaltin ɗum nde ɗiɗon kamilaji mbaɗa duwa o jaaba Farba yalti hande o Farba holli sembe muɗum ko gonga noon omo wawi wonde mesalal hande o hakkude APR naɓe e Amadou Ba hakkude Macky Sall e Amadou Ba ha ɓe mbawa artodirde kono noon ko hunde sattude wonata a jarama sinno Farba joguinoma jangde towne ɗo parti Emile Lumumba ni omo wawno ummade kaso tan hokkewde premier ministre daña ha joni teddugal Allah jaama on jaama toɓɓe sakkitina wayno gasi laaɓi cameraman noon haala gueɗe nane paaɗen ko taski fandima conseil de ministre ɓennuɗoɓe kaali yo waɗe feere sabu ɗen gandi caɗele ne goodi kaalis ala walla heewani kadi jawɗi ne tiiɗi tinni jawdi ɗi ko jamɗe nde ina tiiɗi sac ɗo wonno hedde ujunnaji 2,4 ha yettoyi ujunnaji 4 pawɗe so nelɗi yo sood yo jamno ɗum yo yi ko weeɓe weeɓata laamu ngu wini yiɗi yo nder eede mboñi mbat peeje beele Sénégal naɓe ne mbawa dañde jawɗi taw tiiɗani hol yande mon hen ko ɗo uddu tan yewtan nde min aɗa andi rawane nder ɓe mbaddino jungo e fandu e Haruna Gala Dialalo en Haruna addoyi jawɗi jawɗi tottirama ñamlirama sirani noon mi laaɓaka won wiɓe wonde nder yoɓani Haruna walla yobdani ɗum Haruna hayso addi hikkani e ƴewata ko feere hoore muɗum kañum no yeeyiri dañete hunde ko ɓesɗo ko jaakoraɗo ko ɗaminaɗo heddi noon hikka leeli yimɓeɓe namdima nder meta ko wanno rawane ko wattata ɗum hikka mi anda noon ko heɓnoɓe rawane ñamli joɓani ko ɓen jiɗi dañcude walla ko ñamlinoɓe joɓi ɓe walla nder wondi ko ñamande ñamluno rawane nde heɓdani ñamande nde ko ɗum haɗi ɗum wattude ko wanno rawane ko kono ko wawi hen wonde fof kam eɗen paayi tan kam wonde ko nder koko ñamlirno rawane ñamli ko miskineɓe par ce que ɓe mbi wonde ko mo ala sa ñamli miskino noon hoto ɗamino ene yomma nde cikkuɗa walla nde jakoriɗa ma yoɓe nde
nde dañoy fof nde rokka goɗɗum fof ko nden tan yoɓatma hay ɗum ne ko wona nde ko dañ ko fof de tottat ma waɗatno ko totowa waɗa ko heddi a jarama ma en jokkude Haruna so jaaɓi en mbawi kam yiɗi yo mataw kono en mbawi tawyemo o laɓi tan en hakkude makko e DER rawane jawɗi kewɗi kadi mbomima hen ha tengte diwan Bignona way ko nandi hen ɗum kadi ne wawi addude goɗɗum no jiiɗa hikka taske o partout jawɗi maɗi ɗi kam rawane hewɓe hen nde yeehi ha julde tabaski nde taski o fandi seeɗa jawɗi mumen maayi ɓe mbaɗi noon beele ko ñamde nde walla ko way noon sa ƴeewi ni to banggue e DER ala volé ni mo ganduɗa ko tottidde jawɗi wanam ɗum kam jeeyaka ni e so Allah e démarche uji DER heddi noon ne famno no Abou Gaye haaldi ni saaha o wona belɗo yimɓe fof ene gandi hande yimɓe fof ko tampuɓe peut être laamu ngu ene wawi ƴettude toon yedda DER yo wallodir e ɓen ɓe ganduɗa ko waɗoɓe opération tabaski peut être wawde webtinde ɗum kono mboɗo sikki hay ɗum ɗon eɓe mbawi wadde ko ɓuuri ɗum woni holɗum eɗen gandi nden to banggue organisation ji mbaɗi ni ko adino foof koɓe ustat kala ko fatuno e ɗum ɗo so tawi an a ari a addi jawdi maɗa yeeya guilay espace o guilay ko ñamdu baali ndu surtout aliment de bétail o guilay santé animal o ɗum ɗo foof koɓe ustat ɗum ɓe mbaɗa noon kadi aussi instruction ji ɓe mbiya wonande hoto ɗum seer mboɗo sikki noon so tawi ɓe mbaɗino ko ponno wadde ko hande wona ɗo caɗele dañat hen mais malheureusement en jii hande saaha o no wayni mettude kadi ɓe mbaɗani hen effort aji walla effort aji poɗɗi waɗede ɗi ɓe mbaɗani ɗum waɗi noon hunde nde ɓuuran musde kadi malheureusement DER eɗen gandi sa ƴetti ka poɗɗo yobde déjà ko ƴettuno ko ɓuuri ko hewde kam joɓani ko ɓuuri ko hewde hay ɓe ganduɗa ni ko ƴettunoɓe ñamade jawdi mumen maayi nana mbatta réclame e ko way noon wadde ɗum ɗon sattat no fewi jafra aɗa andi ne heewi DER kañum wona fond politique jogui ko yimɓe ne ñamlo hen e banque ji ko nandi hen ko pelle ɓoyɗe kono yimɓe men ne gadoyi kala ko umme laamu tan wiye ko kaake laamu son ƴetti ñaame ko kaake laamu mbasono yobde togar neɗɗo garowo e maɗa ene ñamlo yalli daña yalli wasa dañde on so tawi a wi ɗum armi ñamluma tokar ala kono balleteɗo ne andane jobde ñamade ko wallude hoore mum ballal wona ñamlude neɗɗo ballal wiide armi ñamluma ko hokkude ballal mo wawa woni ballal ko mi ara e maɗa mi wima ñamlam ñamla kam kono an kay sa ari am a wi kam armi ñamlum ɗaminta ko ballal an jiɗɗa ko ma dañ sallah jaaɓi hande ko ɗo yewta men nde haaɗi mbiɗen ko waɗi ñande samedi nde ko en mbino koye teddugal Daouda Moussa Dia kanko nde sababu o ƴetti galle o tottiri no wawno luwirde kanko e Haruna Dia ƴetti million ngaji kewɗi sodde ɗeɗo kaɓirɗe waɗi hen yimɓe ɓeɗen jettamo ɗen jaranomo e dow inde makko Sadio Diaw e Mama Goyel Ngari kono kadi ma e nammo teddugal ngal eɗen ñaago nde joɗoɗen makko ngam ruttomo teddugal konngol mon goto fof konngol mum cakkitol yewta men gasi eyyi ko yettude bandiraɓe foof e salminde jinnaɗo men ni e El Hadji Amadou Kebe o wi ko kanko Abou Gaye so tawi ne haala yeren gaccu ɗum tan kañum e woppu tan naayo hay goto hoto waɗ ɗum rettorte on jikkuji amu goɗɗi so Abou yene makko sina Abou huccita koye makko o wi ko kanko dal omo yiya en so Abou Gaye ne haala yoɓe gaccu ɗum presque ŋañontomo ko ɗo feɗɗata e makko ɗo kanko jinnaɗo men en calminimo kanko e jinnaɗo men El Hadji Amadou Kebe toon to Baroɓe Diakel en calmini Vieux Dia kono en calmini musidɗo men mo ganduɗa kañumne Allah waɗi ɗum ko Hollande kono o saaha o ratata haydara e Pindi TV kanko Mamma Sarr en calminimo en juurimomo calmini jinnaɗam mawni am ne ye Abou Diye won toon to dowlaji dentuɗe Amérique mi salmini mi juurimomo kanko ne vraiment ko neɗɗo battorɗo kadi no fewi lewlowal communication e Pindi foof mawɗo Abou a jarama gasi ha laaɓi toga konngol ma caggal e togara Allah jarama ko wiide han hono Ama Tidiane Ibrahima Hamid o woni ɓurɗo andirede Tidianel aw o woni ko to États-Unis d'Amérique kanko e joom suudu makko Lidel aw o ratata yewtere nde e ko hono noon Ba Yahya Mamadou walla mbiyen Ama Ba woni ko toon to Canada to en Dieng Amadou Mamadou Papis e joom suudu muɗum Diary Diop aw Mouhamed Seybane ɓurɗo andirede Abou Seybane e joom suudu muɗum madame aw Hadjatou aw e kamɓe fof eɗen denda e mabɓe weltare nde henna e
oɗo ñalawma hono noon kadi Ismaila Dia woni ko to Australie comme Mamadou Diobbo woni ko toon to Italie kamɓe fof eɗen jarnoɓe eɗen duwanoɓe e ñalawma hannde o tokata a jarama noon yewta wonde hesana ko cabbi jaasiji fof ñowo fottuɗo so Allah jaaɓi no wiyata so pol gandugol kadi lewɗal communication en jetti Abdoulaye Daouda Diallo gonɗo tourné e nder commune Bokke Dialluɓe jeeri ha waalo o yettima nokkuji ɗi uddude ko mahno ko jarnade yimɓe yettoɓe kanko Abdoulaye Daouda en jarnimama mo gasi ha laaɓi lewɗal communication caméra ko Djiby Dieng Fall Ndiaye en jetti Ali Fall ɗo golle ɗe ko ɗo kattanagol ngol so Allah lamɗo jaaɓi